بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى وأتم التسليم على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسائر المؤمنين والأولياء والصالحين وأنا بهم ومعهم آمين. gettoje tabbitanake jomirawo jawmu hinnoyeji e laamu mo jawmirawo lulani en allah dumna hinno e salatu e dow maako allah yardonoma bo aalo en maako, allah yardonoma bo sahaba en maako. sakkiraɓe men keña en darakeno e dow shiri annabijo men sallallahu alaihi wasallam e moɗon shiriyon hawtuki misali fottuki e heferɓe maako enta nokku inde majum konu badar, inde majum fellere badar. badar ɓuri ɓattaki e madina e dow makka. ta ummake daga madina ɗum kilomita 200 hande bo 150 yonki 130 ngamma lawol joni e lawol nane. lawol joni ɓuri ɓattaki, lawol nane ɗum filawol. hakkude makka entare misali wato badar ɗum kilomita 310 nden kam ɓuri ɓattaki e madina. kanjum tawata qur'ani wiya إذ أنتم بالعدوة القصوى إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. onon ɓadi ɗo gonɗon kamɓe bo ɓe dilloyi daga ɓadaki. kanjum wiyete udwatu dunya o ɓuri ɓattaki. e udwatul quswa makka ɓe dilloyi ɓe ɓuri woɗɗaki. warrakbu misali jama'are bo nde ɗon gabbi geeloji maje fucci maje e hunde kaɓirɗum maɓɓe ɓe dillo ɓe garani on fa. warrakbu asfala minkum, raɓɓe ɗo ɓe jooɗake les moɗon to kakkilane mbaɗe shiri moɗon. en mbino annabijo allah sallallahu alaihi wasallam na e niyya habduki e maɓɓe wurtodi, innama jawle enta mumtalakaji sahaba en maako ɓe heferɓe faggi mooɓi mallaki e toñange. kanjum mo wi woodi jawdi moɗon nder jawle maɓɓe umme raɓɓe eɓe saalo mo liloyi basbas ibn amr entare tulayata sahaba en maako ɗiɗo ɓe mo wi jahe daraneyam ɓe to ɓe ɗon ƴaɓɓo ngaron mbiyun min to har ɓe ɗon dow lawol ɓe ngari ɓe mbiɗo laaɗo allah ɓe ummowake daga sham daɓɓe ɓe waɗowake. annabijo allah wi sahaba en muɗum e juulurde giɗɗo tokkaki min fuu bisimilla muɗum na min jahay hawre aa min jahay misali wartirki jawle meɗen ɗe heferɓe kooshi dow tonange, amma na hawre konu ko nande e majum yaare ɓe kanjum giiɗa ɗuɓɓe gurtaki. amma banu sayidina aboubacar, banu sayidina oumar, banu sayidina ali, banu sayidina miqdad, ɓe kam fuu ɓe mbi annabijo allah ay ko a yahay jara ndiyam ton garta min tokkete ɓe noon kamin ɗoftete. hakko wi a yahay kadin fotta e gañoma nden dilla feere ma annabijo allah min jaade e maɗa. ousmane wi mimma noon nden ɗulaɗo allah wi aa ousmane aɗo waɗa jiya ɓi misali korema ruqayyatu hanka bo waɗo jiya maako allah windanima bano a jillidi amen. ko annabijo allah warta allah laamiɗo tafti yonki ruqayya ɓiilulaɗo allah ruqayya ma soyti uwa nder baqiya. annabijo allah e yotto nder madina ruqayya bo e soyta. annabijo allah waɗi janaiza maako yehi waɗimo nder baqiya. to sakiraɓe men
mbino wala kono nder konuji ɗum annabijo men sallallahu alaihi wasallam ummi yahi ko leli ɗum jikkito hawre sina ngam ma misali wato ko heferɓe arti toñino julnam ko toñino annabon kako ko toñino julɓe Allah annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam yaha fotta e mabɓe ngam majum amma na ngam yaha misali wato faggaɓe ko faddaɓe ko nande e majum udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna allah on duganama onon julɓe Allah ngamma misali ko heferɓe gaɗata on feere jahe dafane yonkimon dafane neɗɗako moɗon jahe karane bo misali wato dina moɗon ngamma on toñama bi annahum zulimu wa inna allaha jawmirawo mon mo ndewa ton mo waway mo jalna on ala nasrihim laqadir ngamma onon goni allazina ukhriju min diyarihim bi ghayri haqqin onon gurtina makka jabtana jawle na e huunde fu ngam toñange uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa ngam on dewi Allah tan illa an yaqulu rabbuna Allah to kadi ɗum ɗiɗon nder ko sembidini annabijo Allah wurtaki sembidini sahabo en yakoraki ɗum annabijo men sallallahu alaihi wasallam to joni kam sahabo en ɓe gurtodaki e lulaɗo Allah nder lewru men nduɗo lewru suumaye daga ñandere 12 ñande 13 14 15 15 fu annabijo Allah ɗon dandal badar ñande 12 ba hande 17 ba hande to kadi ba joni bimbiyel ngeel ndiyam ɗon toɓana annabijo Allah e sahaba bimbiyel ba joni ni leddi daɓake sahabo en bo shiryake ba keña jemma yo ki fajiri hande annabijo timmini kinsaki sahabo en annabijo Allah sappake ɓe e ɗum wallinta e ɗum warata Abu Jahal e ɗum warata Umayya daga keña jemma yo ki hande bimbi annabijo Allah timmini wiki ɓe nasara ko enen jeyi amma fa to on muññitake on dardake yeeso e yeeso e woywoyɓe moɗon on kulay bo kuluɗon Allah e dow niya bo ƴeftuke kalima on ngol gardumi la ilaha illallah muhammadun rasulullah moma andi ko laami moma annabijo Allah wiyata ɓe moma andi e nder sheydiɓe on ɓuri moma andi wala ummatore gondata e annabijo mare waɗata on barjani moma andi wala goto nder moɗon sai woldi e jawmirawo sawa'an misali wato gaɗen nasaraku ko bo ɗum waɗa nasaraku e dow meɗen hakkuma enen madi nasaraku hande nde e wala neɗɗo gurtotoɗo walline e dandal nga'al sheydo ko bo hotida madina e nasaraku sai nasti aljanna kenan ko gaɗon shahada ko gaɗon nasaraku ko ton wuro on ɓiɓɓe aljanna tan jibrila jippi to lulaɗo Allah o wi ya rasulallah o wi joni ɓe e kam sahabo en maɗa ɓe a andi jonde maɓɓe mo wi mi andi jonde maɓɓe ɓe nuɗɗiniyam ɓe jakakiyam ɓe dahonaki dina Allah no ɓe gontiri entare luttuɓe ɓe jarayi ɓe garayi badar annabi jallo wi kay wonno jirayniɓe kam sey jibril wiyata to minon ma malaika en warɓe wallukima kono badar wala ba amin e nder malaika en bono ko laati sahabo en ma yaakiɓema kono badar wala ba maɓɓe e nder sahabo en ma non minon ma malaika en jawmirawo jippiɓe badar walluma kono arandejum nder konuji ma Allah ɗon yira min wala ba amin e nder malaika en to ni jibrila seyniri annabijo men sallallahu alaihi wasallam nden lulaɗo Allah nden wi'ata ɓawo mo darni safuji sahabo en mako ɓawo
mo wi bismillah moɗon nda waywoɓe moɗon dilloni on ngam ɓe ñifa jeynigol Allah ngam ɓe ñifa jeynigol Allah ngam ɓe darna dina Allah ngam ɓe tarfa bo annabon kako Allah onon bo bismillah daɓɓon daɓɓe amma Zubair ibn al-Awwam wodi fuccu mako Miqdad ibn al-Aswad wodi fuccu mako fucci ɗiɗi annabijo Allah e luttano saabo en geeloɗe 70 won dow maɓɓe ko lutti fuu nden kam fucci ɗiɗi geeloɗe 70 ko lutti fuu ɗo yaada e koɗɗe ɗum fuu ɗum yaada e koɗɗe daga mo shabbi daga mo addaje daga mo laɓe daga mo kafaje daga mo jaare ko lutti fuu misali wato ɗo yaada e koɗɗe sai annabijo men sallallahu alaihi wasallam mo wi'ata Abubakar mo wi'a warne ballayam usukoni jahen ndaren ɗo sai mi jeeɓi tawi goɗɗo nawyi har wumi nder yimɓe gure larabanko'en jooɗiɓe haade ɓeɗon jooɗi ladde e cuugel maɓɓe nden annabijo Allah wiyata mo meeɗa yikkidiraɗo Allah mo meeɗananki ko ngol annabijo Allah sai mo wiyata dottijo usema mo wi yawwa use mo wi min keɓayno ndiyam min jara annabijo Allah hanko Abubakar mo wi ndiyam kam woodi o waddani ɓe ndiyam ɓe jari mo wi min ƴammane dottijo min fellere nde kam na ɗon na Muhammadu wardi e sahabu en mako ɗum wuttudu ɗon na mo wi ɗum wuttudu ɗon ɓe goɗɗa ɗo bo joni ashe ka gonga heferɓe makka e yimɓe makka ɓe garay ɓe kona mo annabijo on ƴamata ɓe garay ɓe kona mo o wi i joni mo jiiɗa jaaloto bo mo wi ko wannuma an kam suka hen faggu ko faggata fof kota wuro maɗa tokkuno ɗum ƴamtataw ma ɗo wiyata ka annabijo Muhammad mo wi to sey mo wiyata ɓe ɓuri ɗuɗuki mo wi aa yimɓe makka ɓuri ɗuɗuki ngam mi nani habar ɓe gaɗi dubure to ɓe ɓilnayi seɗɗa dubure faɗoto Muhammadu mo Madina o inji annabijo Allah sey mo wi i Muhammadu on yardi mo woodi Allah mako mo won malaika en mo wi to Muhammadu en no ɓe foti ɓe ɗuɓɓe na mo wi no nanmi habar kam ɓe ɗuuɗa to ɓe ɓurni 13 seɗɗa to ɓe ɓurni temeɗɗe tato e seɗɗa ɓe ɓurnata ɗo temeɗɗe tato annabijo Allah bo kamɓe temeɗɗe tato e 13 mo wi joni giiɗa banoyeɓe kirsata dilloɓe goroɓe honay annabi honay Muhammadu ɓeɗo nde wiyete fuu noɓe kirsata dabbaji nder maɓɓe mo wi nde wiyete fuu ɓe ñama e ngeeloba ñamoɓe ngeeloba bo to waɗayi to ɓurayi temeɗɗe jewenaw yawki dubure Muhammadu kam seyto Allah hanko bo seyto Allah walli mo amma mbiyeyam ne onon suka hon ɗiɗon mi nani ba on sukaɓe min sukaɓe ɗum min e sobajo am annabijo Allah nangi jongo Abubakar onon daga toye on mbiyam on kooshi alkawal on mbiyeyam daga toye ƴiwɗon min mbiyete mo to daga toye ɓe mbi minon na annabijo minon daga ndiyam daga toye daga ndiyam ndiyam niilu ndiyam furato mayona kadin o ndiyam ni aslu amin daga ndiyam min ƴiwi to ɗon kadin annabijo men sallallahu alaihi wasallam sai ashimo ɗon dottijo waɗi koy to ndiyam kam ɗam ndiyam ɗame kadi annabijo Allah majjina koɗɗe to yimo min woni Muhammadu mo Madina heferɓe garay ƴama dottijo jon ɗo mo dilli ɗo ngam ma ta ɗon darwana mo konata e nder heferɓe to misali joga sirru maɗa bo to dalila ngam ma mo konata mo kondata to andi sirru ma ñamima ko ni woni alharbu khud'a bono annabijo Muhammadu wiyata sallallahu alaihi wasallam heferɓe ɓattake annabijo Allah shiryake sahabu en ɗon nder safuji annabijo ɗon dari hakkunde maɓɓe ɗum wi'a no giɗon jama'are faaɗotoɗen heferde Allah warnde nde honay en sey Abubakar wi ya Rasulullah minon kam min gi'a wala ko faɓɓitinta hawre ngam to minon daranta min ɗon ndenanane ma ñandere nde ɗo min dokka heferɓe makka jande nde ɓe gejjitata Umar an bona moy kadi Abubakar kam haala amin go ay ya Rasulullah annabi jali wala na dokkoɓe am shawara nder moɗon sey
wodi goddo wite Maqdad ibn Aswad نعم يا شيخ mo annabi jo Allah نعم minon be min kalfinake ma نعم يا شيخ jungo amin nyamo نعم nder jungo ma nyamo الله أكبر min tambi jungo ma da tambi jungo amin نعم يا شيخ ajabi halfinande amin min koshi halfinande ma صلى الله عليه وسلم minon min tokkal annabo en صلى الله عليه وسلم min tokkal annabon kako نعم يا شيخ min andi tokkal annabo en nane no bi نعم min nani no annabi Musa jabora صلى الله عليه وسلم قال موسى اذهب أنت وربك فقاتلا إنا ها هنا قائدون من ننين النبي موسى جابرا بيدا موسى هوني يو أن جومل الأمة جاهون كونون تون تمني سينغران جولدين الله أكبر منو كم من نستا كونون كم من عندنا نمسك ترتو توني أمة توري النبي موسى جابي موسى من نني كبودر القرآن أما من جابر تاكو النبي جامن صلى الله عليه وسلم من جابر تو النبي جامن اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلين من النوم من بيئتا آن إجوما بيئن أنكوني من بو من أنكون دي أمودون من حبدي إكو وني أنفو إكو نوتي أنفو من إند أمين جال نوب دين الله إند أمين الأنصار وب أمين بو مهاجرين كويت مهاجرين إقوي بدأ جل مكبه نعم الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم من وني kambe ansaru bo jalnobe dina Allah annabo jo Allah dum minon ido be kawtido ngam majum ayyata lesnare hande to ngam minon kam ya annabi jo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka annabi jo Allah nani sallallahu alaihi wasallam sai lati wodi goddo mo biiden no nyande Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Mu'az mo ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam minon faanu Abubakar wi min don dena nyalawmaare bande hande de do minon ko min denata umra min tan min fa'a ko der mayo maliya biida min muta min jaha min tawa ko habdata e maade min jaha min kabda e mabbe wala sakito todo e der sukabe am wala sakito todo bo e der jodiddabe am mi don nufi ansarin ko en Madina dabo ko muhajirin ko en jabori to ngam majum muhajiran ko en kalfinta ko man jaha habda e waybe mada ansarin ko en rufan magite annabi jalla min don gondi ba koli didi e jungo woto wala kulutin tamin sai wodi goddo witi Habbab ibn al-Munzar mo wi Habbab mo wi na'am mo wi ni ma adon dare am aidi hala mo wi so sai annabi jalla ba mi hulay ka kam amma miɗi mi wolwaka mo wi ɗum kay ya rasulullah mo wi ɗum kay ya Habbab sai mo wi misali sai mo wi annabi jalla fellere nde kam Allah na wi jippina min joɗo en ɗon kaɓen ɗon ko bo ɗum ra'ayu maɗa aɗon mari haaje min non ma e shawara amin annabi jalla wi wallahi ɗum shawara wallahi ɗum shawara mo wi ɗum shawara mo to fellel ngel ya rasulullah ayi fellel ngel en ngala ndiyam e ñamre men en ngala ndiyam e nandre men wala ndiyam e ɓawo men ayi toya wodi wendu toya wendu bo ndu heƴay en jaren ndiyam nangen juulen jarnen fucci men e luggeloɗi meɗen woywoyɓe men heferɓe to ɓe dilloyi ɓe tefayi fellere e weendu woni ngam ɓe jarna dabbahu maɓɓe enen bo ɓe acciɗen e weelo sey dey to an won mu'jiza gokka ka Allah wi wanginayi ka e juuɗe maɗa ko shafi jaram ɗum bo min liƴanake kuuɗe yeeso amin e ɓerɗe amin e moɗon min jardake annabi jalla wi en jahenma to weendu woni en jahenma to weendu woni nawoy a mo annabojo mo hokkatake sha nawoy a kadin a ɓurmo hakkilo na nabo a kadin mo mawɗo ay na kanon joni ka nasaraku ɗum watta yeeso nden annabijo on arti ƴami shawara maɓɓe ngam Allah umrimo wo shawirhum fil amri ngade e mako shawara wadu e mabbe shawara ya rasulullah wallahi dum jodiddabe ma ya rasulullah wallahi dum yididdabe ma ya rasulullah wallahi be gi'a ko dikkitinda e der gurdam ma ya rasulullah gam majum wadu e mabbe shawara to on ta shilam be to be shilam ma shawara sai gi on ya dumon e yahi kambe ma be beddai nanki beldum e nyoto tirki hakkunde berde mon to be
hokkima shawara a hoshi shawara ma ni Allah wi lulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kisdama hinno e taɓe amin sey lulaɗo Allah mi en jehi ma e weedu woni kadi ɓe jehi e weedu woni nde ɓe ɓatti e weedu woni ɓe mbi to shikenan ɓe mahi weedu ɓe kooshi loofe ɓe gaddi kaaƴe ɓe ɓakki weedu ɓe hoyndu ɓe mbi to nda e jareten nda e juuleten heferɓe daga yottaki maɓɓe ɓe mbi to weedu woni la mo arti en weedu nda ka habbabu hulatano nden annabijo Allah wi abalu baba mo wi naam mo wi hotu madina mo wi mi honata mo wi hotu madina jooɗanoɗa yam nder juulurde am kala garɗo fuu tawayi yam joddo e maɗa yow kakkilana en hoɓɓe men waroɓe en taare ɓe haajeji wonduɓe madina jooɗanoɗa yam joodi am hidde komi warta yow bisimillah kadin emo ndaara emo dilla emo yeeƴito har mo majjiti annabi Allah wiitinimo amma kadin mo wiitinimo mo yaha mo jooɗo jonde mako e juulurde hidde ko annabijo Allah warta to kono badar ɓeɗon gaɗi safuwol safuji annabijo ɗon tumbi hakkude maɓɓe ɓerɗe maɓɓe misali wato ɗon hakkude nasaraku entare shahada ɓe andi woɓɓe maɓɓe samay e kono ɓe andi ɗuɗal maɓɓe bo waɗaji misali nasaraku to kadin ɓe jottake yottaki maɓɓe ɗo sey laati jawmirawo wi'ata e nder alqur'ana wi'ata ɓe misali on to on laatake misali wato on sembiɗini ɓerɗe moɗon on muñidi e ɓerɗe moɗon onon mari jalogal to on fa in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn wa in yakum minkum 100 wa in yakum minkum ألف يغلبون ألف من الذين كفروا إيه لاتي بتلاتك on 20 to on konayi misali temeɗɗe ɗiɗo kakkile ne to gammajum annabijo Allah hokkiɓe misali albishir nasaraku kono bo fuɗɗay joni annabijo Allah Sa'd ibn Ubada e Sa'd ibn Mu'az ɓe koshi lulaɗo Allah e nder tawaga julɓe Allah e ɓe annabijo Allah min giɗi joɗoɗa dow hoosere ɗo min gaɗanima danki umrore ma e warana min annabijo Allah wi a'a sahaba en mbi a'a annabijo wi a'a sahaba en mbi a'a kadin haala moye watta min mi wardi e moɗon en balle din Allah mbiyon mi ƴeenga dow hayre mi yami joɗon nder danki sahaba en mbi ya rasulallah min fuu amin non min fottidiri non min giɗi min giɗa min tawma caka dandal kongal umrore maɗa wara ka yottaki min entare shawara maɗa wara ka waranki min tornoɗa min Allah jalogal mu andi ko jibrila jippoto wolde e maɗa ngam majum yawre no umrore Allah ton minon bo min ɗon ndena umrore Allah daga maɗa ni ɓe mbi lulaɗo Allah kadi ni ɓe koshi jungo lulaɗo Allah ɓe jare ɗon ni annabijo Allah e daraɓe daga ɓadaki nde ɓe sahaba en ɗofti annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam sey Abubakar wari dillay annabijo Allah to jata war annabijo Allah tambimo mo wi dara ɗo gadduɗo yam ɗo to a accetayam ya Ababakar ko kulanto yam kanjum kulanayimami dara ɗo ya Ababakar annabijo Allah ƴefti juuɗe mum ɗo mo wi allahumma nasruka alladhi wa'adtani Allah am jalogal ngal koshatɗa annabojo ma alkawari Allah ndar suka hon ko dakko Allah rakkol sukaɓe ɓeɗo Allah ɓe fuuta walliniɓe e dandal ngal a rewatake daga hande Allah wala ko wurtiniɓe sina ɓe giya ɓe jalake e dow heferde maɗa ɓe jalake e dow fewnuɓe ma ɓe jalake e dow yaware annabojo maɗa Allah ko wurtini ɓeɗo ngam ɓe ƴefta tutawal maɗa dow ngal ɓe ballina bo tutawal kefera ko ɗes Allah a yiɓe ɓe fuu maɓɓe darno fotuɗa e nder ɓerɗe maɓɓe Allah ta darino fotuɗa eno fotum e nder ɓerɗe maɓɓe Allah jalnanan ɓene Allah jalnanan ɓene darno fotumi eno fotuɗa annabijo wolwanta jawmirawo nden annabijo Allah wi Ababakar mo wi na'am ya rasulallah mo wi natton heferde e shollaje maɓɓe sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adhe wa amr ayiɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe ballinteɓe hande sayuhzamul jam'u woɓɓe ɓe
ballinaka seddere mabbe wa yuwalluna dubur be firlita to gada be dokkita en gada be dogga amma to be jata bal sa'atu maw'iduhum hakkude men e mabbe alkawal dargal hawta en be anda misali sayalamuna gadan man alkadhab alashir be fewni annabijo Allah be kefno rake e dina Allah en daray nyande dargal enen ko hambe wiite fewobe amma jibrila ababakar da jibrila wardi e malaika dubure dar mika'ila hanyuma gada mun malaika en dubure dar mika'ila dar israfila wardi e malaika en dubutato bebe fu mabbe be ngaru walluki annabo jama'a e bar walluki annabo jama'a id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum آلاف من الملائكة مردفين أيوة وما جعله الله إلا بشرى الله وداعي نسينغم سينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دعاء كاك النبي الله دعي كم كجوم راو جابي جبني ملائكة إن مثالي واتو دبوجو ودي جوم راوي 5000 من الملائكة دبور باو دبور سبو باو سبو تمر باو تمر مردفين يبتوكو تري